Jamɗe 7 silmaji 30 woni Dakar, lamorde Sénégal. Waktuji 2 fawi hen to Paris, lamorde France. Ahmadou Barouba. Tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde, jamala wale mon, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuri hen tengtude oɗo subaka. To leydi Mali, hanki subaka janguji ɗiɗi waɗi e saaha goto e dow daka kono koɓe leydi ɗi to Farabougou e to Birikiwere, diwal Ségou hakkundere Mali. Seede en kolli fodde yimɓe joyo warama hen, yoga mbarmi ko heewi bonnama. Kuliyankoɓe Zenin waɗi ɗi janguji ma en keɗo seede goto jeeyaɗo e nde nokkure. Cogel Kokala Maïga, horejo jagorɓe kiɗɗo leydi Mali, waɗama e nder kaso hanki talata. Ono tuma guyka jawdi laamu e hutorade kayitaji fenade gila balɗe. Omo woni e juuɗe sariya leydi ndi. Tefore no fawi e dow makko e alhaali jogola jawdi laamu ngu e saaha nde mo woni horejo jagorɓe ndi leydi. Gila hande 20 ha 23 lewru ndu gonɗen jonde jeenayyi ɓiire ko yowiti e ɓamtude Afrique na wiye TICAD 9 waɗanto Japon e tawtorede hooreɓe leyɗele e ardiɓe gouvernement ji. Fandare nden ko darnugol peeje walla e ɗe leyɗele Afrique ɓamtade e banggueji kewɗi gila e faggudu énergie ha e tabitingol jaam. Tedduɓe, bisimilla mon. On calminama, on juurama, on jettama, bisimilla mon e ley kabaruji ɗi to Mali. Puɗɗortoɗen janguji ɗiɗi waɗi e saaha goto e dow daka kono koɓe leydi ndi to Farabougou e to Birikiwere, diwal Ségou hakkundere leydi ndi. Hanki subaka ɗum waɗi e wiide hoɗuɓe ɗi nokkuji yimɓe joyo maayi hen, bonondaji goɗɗi kadi waɗi. Ɓe kuliyankoɓe Zenim holluɓe kamɓe jaati waɗi ɗi janguji nangui yoga e wiide o hoɗuɗo e nden nokkure mo jokkodirɗen, kono koɓe hewɓe mbarmi ɓe du nawama to suudu safrirdu Farabougou. Keɗoɗen mo. Ɓe naati e kala damal wuro ngo, ɓe wari mawɓe ɓe, ɓe nangi woni ɓesnguji, gorko o, joom suudu makko e sukaaɓe mumen. En ganda to ɓe njahi walla no foti yimɓe nangaɓe. Ko laaɓi tan hewɓe nangama, yimɓe njoyo wasi en pittaali maɓɓe ngu janngo. Nden ɓe keɓti daka konu wuro ngo. Won kadi gañiɓe hewɓe e nder daka konu Goma. Konu ngoɓe e wañoɓe no faabade ɓe. Kadi ɓe yani dow lappol konu potnongol sembinde konunkoɓe Goma ngol sara wuro Opegin. Ko ɓuri hewde e ɓe ɗo konunkoɓe gañiɓe gaddama ɗo e suudu safridu ndu. Ɓe naati galle miñi ko ardiɗo wuro Farabougou, ɓe wari mo e nder dingiral galle makko, yeeso joom suudu makko e sukaaɓe makko, ɓe yaadi e maɓɓe. Won saliɓe dogde ngam yidde wuro maɓɓe e wurde tan e ɓesnguji maɓɓe, kono ɓe warama hande. Joni noon, ma en cood kabirɗe, en darano wuro men e gurdam men.